kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore, hodira makko dado tako. Ade, kukumparo jangumo. et on sorti mo poden wadde to bangi reportage sur le terrain et puis voilà banna kam do mbaɗani concentré mo jafami ko liggi o cohlu tampi toppiti liggey ma adande min toppiti ko liggeyam ɗeɗo guiɗe tagani kam ummade deuxièmement responsabilité mo joguimi o adandi ko firti déjà mi natantama pour waɗande mo développé s'il te plaît ça soit la première et la dernière fois kada faw pangal ma do e soudan mais la di wala la ba Fatima an ni boy bon ko qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qui se passe ko gondu da haydara Fatima halnam ko gondu da exactement parce que wona ni mbayno da pourquoi mi di honka hebi do de mijo qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qui se passe haydara liggéeyo tan Fatima on se connaît très bien au comportement mi anda do mema halnam ka badu directeur ou quoi halnam ko woni hokko mudda he adama ko haydara wi ma ko haydara ada wara mi namdal tan ko woni ko haydara ha nana quoi mais mi hoydan walla ko Fatima wondo Come sono nena? Sarà di farma di frutta di halal? Sono di frutta di Malla giunto secondo me. bila frutta di halal. Non jawdi tan hande. Min jawdi tan hakkuna me yaya. Yani mi yidi hankani lijjirna kam. Bele yaya ne rokka kam danda. Balla kam e yaade to woni to furo kam dana nde rek jinni balla kam
sabu hankanni mi yiɗani joɗade hakkilla men yahay yaya nana woni joom gallam ha joni yaya ko kala no gantirmi sa waɗi feere aɗa serdame makko momi yetto Allah no fewi nene wallam no certirmi yaya ɗum tan woni ko ñagoromami hande oɗo saaha ɗum haadi mi ɗanade haadi mi ñamde yarde wallam no certirmi yaya ko mbisam nenam aɗa andi ga yan joguiɗa ko yumma tiɗɗo a jogaki yumma mo ganduɗa jaggo tan so ɓooyi acca aɗa andi kala ko jinmi yaya ko jinmami ko dadɗum kadi aɗa andi yaya min koko bettimi ko bettuɗemi noon partout o bettimi par ce que min ɗo pannumi yaya ɗo wona ɗon jimi ɗum acci junggam min mami ummude e maɗo jehen ha to woni to o hokkuma dande ma ɗum ko par la force so tawi o salima lawol ngol nanɗo lawol ngol o jeeya ɗum min mi jeeya ɗum waɗana ko ganduɗa kala jiɗɗo saggitade yaha saggitoyo toon on banggue sa lelima ɗano kala ɗo ndewmi tirmi mbeɗa kadi wawi reftude ɗon mi tirta a jogaki yummiraɗo pebluɗo jogɗa ko yummiraɗo jamdi min kadi ndela ko jimi ko nanmi so wona onon min sa yimɓe nannuma e dewgal he nannirmami hen ko ha wona ɓuural ma ha wona ɓamtare ma mais mi nanniranima e dewgal he gara aɗa tampa nenam ko wanno wonta wattu sa lelima deeɓa suuma ndu fof ɓuurima aɗa mbi mette no ɓora suudu wallahi ma ko kañum bo ɗum aɗa min ko ɗum jewnomi ma jimmi pija jala jeewta sehilam jini ko gonten ɗo gonnoɗen yaya dal yo yalti gurdam men rek joni jimmi ko mbayano mbaldani aɗa andi beele mbadi ndiganat aɗa joni aɗa soofa seeɗa ni joni mi parsu mi ñawɓe haari haɓe ɓuttide mi change ande mi ummima galle yaya mi arti galle yaya gasi gasi Allô? Allô? Allô, oui, mon frère. Oui, ça va. Ousmane, ça va? Ça va, désolé, non, madame, Ousmane, ginnaan aɗa noddam aɗa waɗa insisté goɗmi ko rédaction quoi aɗa fama rek directeur amen keso omo waɗi compliqué donc mi wawa ƴeftu toon téléphone qu'est ce qu'il y a ko woni mbar ko jaam ouais, ko jam dillani mboɗo nodduma mi heɓaɗim mais a famat rek min o instant tami poɗɗo arde Sénégal te aɗani han kam mi wawa arde taw mi noddanima quoi voilà ɗum tagui guilani mboɗo nodduma pour timtindema mi arde Sénégal quoi mi arde Sénégal hande aɗa ara Sénégal non Ousmane qu'est ce qu'il y a qu'est ce qui se passe mbar wona problème Mariam o de mais si il faut mi ara mon frère il faut mi ara ko probléme o rek addata kam par ce que haala ka heewi voilà goto ne haalira banggue te ana kam a majjani situation hono yarji leydi non si mbiɗa andi mais Ousmane aɗa darmi famnuma gueɗel gotel ay probléme Mariam o hay min koko betti kam Mariam betti kam vraiment Mariam mi ronki yomi fammo kono ndaaro il faut gartira haqqille ma ganda ɗum ɗo ko hoddiro ɗum ɗo jarani kada goppo e biyeɗa aɗa woppa liggey ma te aɗa andi aɗa jogui projet ji kewɗi nana yeeso ma wonɗi puɗɗiɗa mbaɗɗi fayidi yimɓe nana e bonne voie donc so tawi a wi ɗeɗo golle puyɗe ne ittuma toon aɗa koppa biyeɗa ara hande min sa haalinomi gila avant ma en jewti hen a arta mais comment so fait il ko aɗa woppa projet ji ma aɗa arani Ousmane non ne woodi mais ana majjani hakkude men ana majjani hakkude men Mariam ana majjani si mais ko hoddi affaire o ne tiiɗite probléme o vraiment min nati wadde sikkarte mi ƴetti décision dal mboɗo anndi hannde mi waɗat kete inchallah quoi noddunomami tan pour tintindemo quoi voilà ganda kadi garowo allo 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 aɗano
no pour agriculture de muto sagine eh aɗa andi ligguey moƴƴanema min mbaɗa andi so ay dara heɓanima wona min joɗantoma waɗi sa yi mbaɗa doga kay ko wasa andude état ma ɗo tolni jukkogol moƴƴanema fof aɗa fama ɗan dara mi ɓooro mi ara mi joppiɗo ala ala etorami tan ko tappugol e sorti jerami kala ala min debbo mo wekkili famde wonno e galle mbiɗa accuma arada tawɗoma ene saggire fof holko haalata faama ko golluɗa fof mi tampani hen a wona ɓuurum noon mi tampani mbaɗa mi ɓooro joni mbaɗa holluma e yamara C'est ainsi que les baoulés sont installés. On a donné. Allô? Walaikum salam. Ada selli. Jam tabarakallah. Mashallah. Félicitations. Ajaram. Et dernièrement, Ah d'accord, ajaram, merci. je vois sur les réseaux sociaux. Et j'ai vu que vous êtes en train de mener un combat hyper important. En tout cas, combat d'abord, c'est un truc très très noble. Ajaram. Donc, me donne encouragé. Merci. Et puis, je le conseille. Inch'Allah rabbi. Si vous combattez, Ah d'accord. j'ai des dossiers hyper importants, hyper sensibles à transmettre. Dossier. Bad modum. Dossier, effectivement. Effectivement, on connaît le dossier, on va dans mon corps. On va dans mon corps. Taw dossier. Oui, donc dossier. Mi jafoɗa ka o haalaninde présentation fonno aɗaɗi quoi. T'inquiète pas, ma yéene. Hey non min mbawa haalde en koni. Ma yéene de localisation am diagam. Mais a wawa haalde ko lan walla bon en wanma gêné quoi voilà. Et Andy, au téléphone, c'est un peu gênant. Et raison pour laquelle je t'envoie ma localisation. Non guidera quoi. Ça sera vachement mieux. Gaya la cerele. Inch'Allah. Mbaɗon fait localisation. Salut, c'est bien, Diarra. Ok, merci beaucoup. Du courage, mon frère. Ok, jaram. Merci, au revoir. Merci. Localisation. Dossier. Encouragement. Localisation, dossier. Ok. On va combat encore. Il y a une chose à la fin. Jari? Nah, Encore une main d'eau? non. Il tourne pas. Mais me peli waddere hande. Ali no? Ali. Mi woni ko an menace ko ndaw holum jiddaan. Ɓeɗon sohli men ko wadde ɓe mbaɗan mbeɗa haalde e maɓɓe hakkika ko hen woni tawi goɗɗo mi noɓani. ɗum ha holnde cuuɗa ça continue? Waaw. Non, o trompe hoore ma ma mbeɗa a jamanu hannde kala mo ñamɗa mbuuɗ ma ñamma ko joyi sa sikki gorko aɗa ara mum tan aɗa utilise mum no ɓenna ina hokkuma aɗa waɗe ala ɗum weeɓi ko debbo mawɗo kadi fota kalɗa temmina ɓuran kam andu ko woni ɗo Kay an kane ɗo ɓoyɗo ane ma men gondi ko wi oɗon ha hannde gurta min mi wurani ɗum ay gorko kande jiiɗo haalis mon o nawanani yummakko o nawanani debbo makko o hokkani ɓiyo o yii jaari jaari tan e woni réseau sociaux ene photo ene nelda tan o yii ɗum ɗon o sikka ko heno woni walla jaari yiɗim o fonti hoore mum waɗat encaissé haalisam kala ko cohli mbeɗa fewn ɗum a waɗi encaissé yi haaju ma bénéfice o ma artanma soon mbiɗa ko ɗum mbaɗɗa aɗan ko jinmi haalandema kanta ko mbatta retour e ɓeeɗo worɓe ƴeew hen goɗɗo goto mo jiɗɗa jaaɗa e muɗum basa pertude temps ma carriére debbo ne famde jaari oto ndaar no mbaɗa ani rek cikka hankkadi hayso ko asmanoɗo cipporo a ceɓɓa ɗum non wonani juuɗam hen woni a
أفنتي هوري ما أرتاح كله هوري هذا ما رام دولة أي دولة هندلة تاي هم تدخلوا يا رسي gorko hokkatam kalko dañi en hokkiyare o min mbaɗa yiya ɗum noon pare mi arani kadi min somi ƴewa dawgal sam ƴewata cas social sabu min komi minti rek e hoore mum comme cas social mi yiɗi wattude goɗɗum ɗi nden ɓen jinnaɓe ɓe mbiyata o ɓiɗɗo kay min mbasa jiɓe nder ɗum saha ɓuri ɗum hande en tolnayi ɗon aɗa to tolliɗen ɗum ɗo haalis te sa ala haalis a ala haydara a yahat kam mate ayi ay gorko sax naatema sabu allah tawma hen mais o ndar jawdi ay mbiɗa yaade jibinde ko barkel hande arno ɓeɓe ndemdere e jinnaɓe ɓe wonani jinnaɓe ma de miijo jogiɗa ngo wona ngon miijo jogui artata hakkille ma résil ma ngel ɗo ittata ɓurɓe wattata e nangue koni dañƴa fof dokka ɗum sode cigarette so naati studio hamo tuno sukal ko heeɓi hokkiya rewɓe janami golode bay babude ɗum de an ko ɗum guurɗa fof mi yeeyata yow ay on che ɓurani kam tedere gorko jogiiɗo milliard sabu on kono andi ko jini on jogui yurmedam te koye ɓerdam bal mum te an sah ala ka heewi je koɓe de Jeune homme. Ouais, c'est bien. Ça va, Diamant? Alhamdulillah. On connu bonne localisation. T'inquiète pas, c'est pas important. Donc, beaucoup de mots d'important, mon frère. Donc, bienvenue, mais dernièrement. Donc, on a des mamans. On a tube chabet. On a carte de coup de tête. On a des mamans qui ont un gueule de mêlée. Marodi. De toute façon, ça doit être très important. Ay ɗum ɗo ko tottumami ɗo ko ma nan woyyo kono ma nan hayyo
le grand qui est qui C'est pas le plus important. Le plus important, c'est le combat. Ko dossier woni combat parce que ça fait 10 ans pour yelo dum do ala journaliste nder Sénégal mom reani ala mo wodani mi interroger sur le dossier. Tout à fait. On mène le même combat. Je te le répète encore une fois. Attends d'abord. Est-ce que c'est authentique? Voilà. Mais qui est-il? Ma andam. Merci beaucoup. Merci. Donc on s'appelle. Nous de dire quoi? Du courage, jeune homme. Merci le grand. Une fois le train. P hokkanno on série mon hoddiro. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma